jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela en garti ha hande jokkude ɗo deftere nde gonnoɗen e dow mum wiitende Keerol e nder ngesa nde musidɗo Idriis Alfaa Sow tawi joni garteten koye gartal kodde e nder leydi Mauritanie caggal nde jiiɗen nde kodde nani lamɗo keso hono min fu wi Mauritanie naaɓe kala ɗo mbawi wonde e dunde babaɗo men nde yo bindito ɗum waɗi kodde winditi ha heeɓi kayitaji mum Mauritanie o felliti noon artude leydi makko noon koye ɗum jiɗɗen jokkude so Allah jaaɓi gartal makko e leydi Mauritanie kodde salmini arɓe ɓe foof o bismi hesɓe tawduɓeɓe e golle ɗe o siftini fandare mabɓe ɓurde tengtude miijo kodde ko rentinde ɓiɓɓe leydi Mauritanie foof e eɓɓo woto omo yenana leydi wawa ɓamtade gaga gota ko ɓetini on omo andi hay leñol gotol wawa yaade woppa konngol ngol ko ɗum addanimo erade fulɓe hardineji jolfuɓe safalɓe e soñinkoɓe nde tawratamo e miijo makko nde ɓe dardoto gam siinude eɓɓo ngo inniri gotago Mauritanie naaɓe caggal nde min ko heeɓi laamu o eri ɓiɓɓe Mauritanie naaɓe yaltunoɓe leydi ndi nde gartata e leydi mumen o ɗaɓɓiri moni kala nde addata ballal mum gam matade leydi ndi Mauritanie naaɓe hewɓe nooti e noddandu ndu kodde jeeya koye adiɓe notade e noddandu ndu nde kodde arti Mauritanie o adi ko uddidde gollorgal makko keerigal o darni société mbaylowo gueɗe ndeemateɗe leydi ndi o darno usine makko e falde Dande Maayo nde tawno ko toon ɓuuri hewde ndeema kodde soodi machine ngaji duttoji maaro ceerda maaro cewko ko e ɓurto ko hen fedde foof loowe e sakuji mum keeriɗi o soodi machine ngaji duttoji gawri mbatta ɗum condi ɗanɗe lamdi condi ndi woni hen waɗe paquet aji ɓudde tawa ko noon yeeyirte kodde ƴefti gollotoɓe tawa keedi tan koye yerwade ina jerwo cakiri lacciri e karaw hen gueɗel foof waɗe paquet aji keeriɗi sañoji e gueɗe keddotoɗe ɗe yimɓe ñamataɗe mbayle mbatte ñamele jawdi guila e rakkal ha e gueɗe goɗɗe jamnetede tawa kadi ko nenɓe kala ko remete leydi ndi kodde fewjani ɗum feere nde ina wayla ɗum walla ina ŋarɗina ɗum ha weeɓa hutorade weela ñamta Mauritanie naaɓe hewɓe mbatti ñamde ndemanteri leydi mumen hewɓe cetti hen gartam mawɗam guila e cellal ɓalli mumen ha e kisnal ngaaluji mumen ko kodde en jeeyata ko ɓuuri webde laabi sappo e ko jiggote caggal leydi ko ete yimɓeɓe ene gandi ɗo ɗum rema holno ɗum remira e holno ɗum fewnira ko kodde yeeyata ko hay produit chimique goto ɓeydaka hen foof koko laaɓi koko seeni remoɓe kodde gollodirta ɓe jiiti koye mumen e ndema ka no fewi kala ko neɗɗo remi so itti hen ko sohli gam guura makko ko heddi ko o nawa usine kodde o yeeya ɗum coggu moƴƴu o daña hen ko humtiri haajuji makko goɗɗi kodde ƴefti yimɓe hewɓe ina gollo e usine mum guila e rewɓe ha e worɓe goto foof so lewru maayi heɓɓa jobdi mum faggudu ndu woni e yiilade nokku foof wurti nde damal uddita wonande kala ɓiɗɗo Mauritanie naajo jiɗɗo jeeyede e ƴammoɓe leefol laamu leydi ndi yo fewnitano ɗum kodde sosi landa mum dawrugol ɓe inniri gotago Mauritanie o noddi dendagal ɓesgu Mauritanie ko alda e paltor rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe ɓaleɓe woɗeɓe
fof noori e noddango makko koddo holliriɓe ebbo mum kamɓe fof ɓe tawrimo hen min ko e laamu mum mbettinani murtannaɓe kala ya gartaji paaruɗi e cosgol e kettingol landaji dawrugol yimɓe hewɓe cosi landaji mumen dawrugol walla galle pine e ho nandi hen laamu ngu yuɓɓini golle ɗe fof ɓe ñaggi ñalngu nde sunngoji ɗi mbaɗata nden dikkodiral ngal uddirama kodde e wallidiɓe mum puɗɗori bakko mumen koye dowri ndi ɓe coori leydi ndi eɓe mbaɗa gural e gurel ɗo ɓe ngari fof yimɓe notoɓe ha keewa kodde fammini yimɓeɓe ebbo mum dawrugol o limta caɗele ɓesgol leydi Mauritani ɓurɗe mawnude ɗe kala saɗende nde o ƴefti o hollita feere nde o eɓɓi ngam safrude nde so gayni haalande makko o yowa jungo makko dow o eero tawtoraɓe ɓe bandiraɓe rendaɓe gendi mbeɗe ñaagui moon nde beddantoɗon mi carte moon ñande ñalngu sonngu ngu beele mboɗo wawa siinude heɓɓojam ɗi e homnude podoje ɗe podanmi ɓesgu leydi Mauritanie ɓe kodde ina ɓalli ɓesgu ngu koye nder mabɓe o wuuri ko yimɓeɓe ñamata ko ɗum o ñamata ko kanko e mabɓe jiidata hirande e bottari ko kamɓe jaadata jamma e ñalawma ko ɗum saabi omo andi caɗele ɗeɓe guuri ɗe omo andi kadi sababuji majji wadde omo andi holno ɗe cafrorto ko ɗum saabi yimɓeɓe ina keɗomo nde tawno kadi koddo fuɗɗima gollodade e mabɓe haaɓe puɗɗima yiide hen gartam eɓe jogui e mum hoolare mawde kodde sakkitiri jillu mum ko wuuro laamorgo ngo hono Nouakchott wuuro ɓurgo mawnude e hewde yimɓe e leydi Mauritanie o adodiri e yimɓeɓe ko pottiral to dingiral olympique ko dingiral ɓettetegal fof ɓurgal mawnude e dingiri wuuro Nouakchott e guure leydi ndi fof noddandu ndu ɓangina jayna sara e leyti rendo ɗi fof kala dental noddandu ndu yettima ɗum yimɓeɓe noori e keewal dingiral olympique ngal heewi ha yimɓe donki hayɗo daari halfinaɓe juɓɓudi lande ɓe compi naɓoka mawɗo bowal dingiral ngal ngam yimɓeɓe dañani nadde nder ɓe mbawa yiide e nande ko kodde yiiɗi yettinde ɓesgu ngu ko kodde naati dingiral ngal ina ɓurni dolokaji bakaji o daari yeeso yimɓeɓe kamɓe fof ɓe ummi ɓe daari ɓe goni foɓɓude kodde yoɓi juuɗe mum ɗiɗi ɗe fof dow yeeji cengɗe nayyi ɗi o wi ko mbiɗon yimɓeɓe fof jaadini gotagu ko ina ɓuura hojam yimɓeɓe ina jaadina ina gulla gotagu kodde woni jaydi juuɗe mum ɗiɗi ɗe fof ngam yettudeɓe e bismadeɓe yoɓe ketto ko yiiɗi haalandeɓe ko haalande kodde ɓurde tengtude ko gotagu ɓesgu leydi Mauritanie o famminiɓe alay saago kaldigal waɗa kaldigal hakkude Mauritanie naaɓe ko kaldigal tawa kadi ko kaldigal pawingal e gonga ko ɗum tan wawi ittude cugge e sikkeji gonɗi hakkude leƴƴi leydi ɗi kodde siftini ko Mauritanie dañi ko weeɓani rendinde leƴƴi kewɗi e pine kewɗe e leydi gotiri ɗum ko ngaalu mawngu certugol leƴƴi e pine ina fonno wonande leydi Mauritanie gartam mawɗam so wondi e nanodiral e ballodiral leñol fof ina foti wawde naftorade gongol ngol yimɓeɓe gostodira pine e aadaji goto fof alditiro goɗɗo
wadde holliriɓe so heeɓi laamu gollal mum gadanal ko woɗɗotinde ɓesgu Mauritanie naaɓe fof jiide yumma e baaba moni kala tawa ina yiito hoore mum e leydi ndi kodda ina limta eɓɓoji mawɗi ɗi eɓɓi ngam yaltinde leydi ndi e caɗele ɗe woni ɗe yimɓe ɓe belti poɓɓi ñaaganimo polgu labtugu ñande dikkodiral ngal uddere kodda waɗi eranko faade e wondiɓe mum o ñaagiɓe nde ɓe dartinta kala ko faahe ɓangingol landa maɓɓe o ɗaɓɓi e gooto e maɓɓe fof nde dettata e nokku mum so fini yaha to foti weddade to weddo kartal mum e deejere arta galle mum fada jencudi sumungoji ɗi leydi Mauritanie fof dawri sumungo kodda e wallidiɓe mum beddoyi carte mumen law kamɓe fof nde ɓe ummiti bureau ji maɓɓe sumungo ɓe kawroyi ñiɓirde landa maɓɓe ɓe jooɗi eɓe ndewindo sumungoji ɗi gila bureau ji woore ɗi uddani ni tawi jandiyankoɓe ɓe fuɗɗima rokkuyde jiyande mumen e sumungoji ɗi won hen bureau ji ni eɓe gandi hol e ƴamoɓe lefol laamu ɓurɗo weldanede ɗon carte waktu 17 teri bureau ji woore ɗi fof udda limgol carte ɗe fuɗɗi hojomaji seeɗa pawi hen jencudi sumungoji ɗi fuɗɗi tellade bureau gaynugo limde carte mum fof mawɗo bureau ngo waɗa timtol mum o nodda jooɗaniɗo ɗon landaji ɓe ƴewto so tawi fof ina rewi lawol goto e mabɓe fof waɗa hen sifande mum gam settade ko tonga ko noon woniri moni e mabɓe kala nodda ñiɓirde landa mum humpita ɓen timtol wote ɗe e nokku mo woni o kodda ina jooɗi wondiɓe mum ina cari ɗum kamɓe fof darɗe mabɓe ina peŋi e naɓoka mawɗo ɓaggaɗo e gotal e ɓaale suudu yanju ndu ɓe goni e nder mum ndu yimɓe ina naata ina jalta téléphone ngaji ina kelga kabaruji ina gostodire yimɓeɓe ina gondi e haljene mawde joyi jo fof woda nodduɗo kala cindel kelnugel ceeɗɗo e notade o nooto waɗa ɗum e dande towde beele kamɓe fof eɓe nanda ko on haalata ko noddowo innito haala inde mum e yettode mum wuro ngo woni e bureau wote ngo jooɗi haala limore windiɓe gon bureau heɓɓe hen weddade carte mumen o haala e heɓɓe wadde ɓe holno foti carte ndeyi hen lawol o faccira holno ɗen carte peccori e dendagal ƴamoɓe lefol laamu ɓe kala nodduɗo so haali kawral carte ɗe kodda weddana e bureau ngo woni ngo wonnoɓe ɗon e salle ɓe fof gulla doole ɓe poɓɓa ɓe maɓɓodira nde waktu 10 jamma heedi ɓiɓɓe leydi ndi fof kuufi téléji ina paada jencude sumungoji ɗi ndemde 10 teri kalfinaɗo jubbude e rewindu sumungoji o jooɗi e yeeso télé gam tottirde jencude sumungoji ɗi kalfinaɗo jubbude sumungoji o yetti minko e laamu mum saabu golle mabɓe e dande mabɓe mantinide nde ɓe daari ha ko daña ko daña o yetti ardiɓe landaji dawrugol ƴamannoɓe lefol laamu ɓe o huccitini jettoro tengtuɗo keeriɗo faade ɓesgu leydi Mauritanie yimɓeɓe notima e keewal moni kala nde fini nde hebli ƴefti kartal mum keptinirgal e kartal mum cuɓorgal fayi to bureau ngo foti wotoyde to yimɓeɓe gardi jubbude e needi moni kala weddini kartal mum yiiɗi o wooti galle mum jooɗi ina fata
waddu ko waɗani haala cofka haala joɗaniɓe ƴamoɓe lefol laamu ɓe fof kawri sumgoji ɗi ndewi lawol guykaji mbaɗani doggi majjani inɗe jettoɗe bencundirani sumgoji baaɗi ni rewde lawol meeɗa wadde leydi Mauritanie ɗum noon ko yettere Allah mawde e duwonade mo rewmi sababu kono min koye laamu mum ɓesgu Mauritanie fof ene ruttaɓe jettoru e golle mabɓe ɗe ɓe golli ha ɗiɗo sumgoji mbawi yuɓɓinede e jaam e deejre gila dikkodiral ngal fuɗɗi ha ñande sumgoji nde hay caɗele goote teska kalfinaɗo sumgoji o haali kewal Mauritanianaɓe e windirnoɓe e doggol suɓotoɓe lamɗo leydi mumen kewal ɓe dañani suɓade saabu gantuji keeriɗi kewal carte beddade kewal carte ɗe ndewani hen lawol e kewal carte dewɗe lawol ɗe carte dewɗe lawol ɗe godde heeɓi hen 56 piccal 68 e nder temedere o heeɓi 58,89%. ɓe o ƴamdanno lefol laamuɓe fecci ko heddi ko kodde heeɓi ko ɓuuri feccere e suɓiɓeɓe wadde ko kanko jeeyi polgu ko kanko Mauritanianaɓe cuuɓi gam wonde gardiɗo leydi Mauritanie nden o kabaru belɗo yani wonnoɓe nder ñiɓirde kodde en ɓe foof gulli kamɓe foof ɓe coosi kodde eɓe mabɓo e mum eɓe duwono ɗum yo jogoro jaam e nder leydi ndi foof wondiɓe kodde en jalti e laaɓi e diŋiri gam hollirde weltare mumen ko min waɗi noddude kodde téléphone gam duwnade ɗum e polgu mum labtungo o ñaguini ɗum yo jogoro jaam leydi ndi ɓe kodda foɗodirte lefol laamuɓe fof jaaɓi polam goto e mabɓe fof waɗi erago faade yimɓe mum noddi ɗumen e needi e deejre ɓe ñaguini kodde e wondiɓe mum ne jogorto leydi ndi jaam kodde dia fiila lefol laamu leydi Mauritanie lamɗo mo ɓesgu leydi Mauritanie suɓani hoore mum e potal tawi hay goto wawnani ɗumen hulɓinani ɗumen ete yenani ɗumen lamɗo kodde yetti ɓesgu Mauritanie fof o hollitiɓe polgu ngu wona polgu makko ko polgu Mauritanianaɓe fof lamɗo kodde noddi dendagal landaji lundu nde gartata tawta ɗum e eɓɓo mum gam ɓamtare leydi ndi kamɓe fof ɓe nooti e noddagu makko goto fof hetti ɗo ɓuuri wawde ɗo kodde ina andi leydi Mauritanie ko leydi kewdi ngaaluji ete ko leydi mbemdi gollade kono alay saago ɓiɓɓe leydi ɓe tawtamo e eɓɓo ngo yiiɗi sinude ngo beele golle ɗe ina newo lamɗo kodde suuɓi hoorejo jagorɗo laamu mum e ɗen balɗe jagorɗe goɗɗe ɗe cuuɓa ɓe kuccani golle heɓɓo adango ngo lamɗo kodde yiiɗi sinude ko gotagu ɓesgu Mauritanie so gotagu ala gowodiral e cuusodiral wodata sako hoolare dañe yimɓeɓe fof ina gandi ɓesgu leydi Mauritanie ina wondi e uure ɓoyde uure nde ko moɓɓinde kono nde sellani nder o koko ñawi ha boni ko ɗum woni ko ñamtata e yimɓeɓe ko haalayal seeɗa ina wawi jibinde fitina mawɗo ko nden uure kodde yiiɗi safrude ha sella ko adi nde mo huccana goɗɗum hay ɓiɗɗo Mauritanianajo goto humpaka
dillere noddirte noon ɗo événement 89 addani nde dillere innirede noon ko sabu nde wonno koye hitande 1989 1999 walla kam ko nden nde fuɗɗi dillere nde duumimo duuɓi 3 ha 4 événement 89 ko eɓɓo ngu laamu leydi Mauritanie jooɗinogo e jappere on saaha kamɓe wallidiɓe mumen eɓɓuno tawi fandare mabɓe ko yinnode momtude ɓaleɓe e leydi Mauritanie bonandeji kewɗi mbaɗama e nden ɗon dillere wargoji cogɗe lefte bonde teɗgol jawɗele e koyere mo wawa haalede ɓiɓɓe leydi hewɓe jaltina leydi mumen ha hande won hen ɓe gartani Mauritanie naaɓe hewɓe ha joni guri ko mooliɓe e leyɗele catiɗe leydi mumen ɓen wannoɓe ɗin bonandeji hewɓe hen ina guuri ina celli ete ko wellitiɓe ina jaaha e haajuji mumen ñande foof eɓe kawra e ɓen warananoɓe koreji mumen eɓe kawra e ɓeɓe leftirno juuɗe mabɓe eɓe jiyaɓe ɓe tettuno jawɗele mumen e ko nandi hen ko on goto addani ɓiɓɓe leydi ndi hulodirde e rentodirde ngam safrude ndeɗo ñawande lamɗo kodda darni ñawirde heeride ko innirinde beldigal e dow gonga ñawoɓe mawɓe nunɗuɓe toɗɗa yo ɗow ñawoje ɗe kala tumanoɗo bonande jebbilina ñawirde nde ñawirde nde waɗi loskoji mum e golle ɗe foti wadde ɗe foof ko adi ñawoje ɗe ina fuɗɗo ñawoje ɗe uddita ñawirde nde yuɓɓini ñalɗi ñawateɗi tumɗo e tumaɗo moni kala heeɓi noddandu mum kabaruji ɗi foof cagta e jaynirde leydi ndi no didori no radio ji téléji jaydeji kelle internet leydi renduɗi cariɗe e diŋere mumen ñawoje ɗe puɗɗi ñawoje ɗe foof mbaɗa koye pencu e téléji e radio ji leydi ndi ɗum haɗani yimɓeɓe arde to ñawirde to ngam tawtorede ɗe ñawoje paɗunoɗe e duuɓi limtinɗe yimɓeɓe gaari e keewal ɓe gardi e teddugal e niidi ñawoje ɗe foof ko ñawore ɗeyaru ɓuuri hen jiiɓade ɗeyaru ko commandant militaire wonno e hitande événement 89 omo tuuma bonandeji kewɗi ene wiya o wari koninkoɓe ɓaleɓe hewɓe e on saaha woɗɓe ina tuumimo lefte bonde ɗe o leptuno ɗumen jiidani ɓe heptuno jawɗele mumen e gueɗe goɗɗe bonde ɗe nokku yiiɗa nande yimɓe hewɓe ina keppuno ñawore ɗeyaru ko ɗum saabi ñande o ñawetende jamanu kewɗo nootima ñande hen ñawirde nde heewi yimɓe ha yimɓeɓe donki hayɗo daari laabi cariɗi ɗi foof udda otoji kaɗa rewde ɗon haade pelɓodiral wadde ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo karten ha ñande wonde so Allah jaaɓi garten jokki hen ñawore ɗeyaru nde e ñawoje goɗɗe ɗe hani garen e wortorde deftere nde ɗum noon Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo so Allah jaaɓi